to taw lorti fayi mami waɗa vidéo el jungel seɗɗa ɓami wolwa dow ko ɗo sala hakkude himɓeji farisinko en himɓeɓe leddi Iran be yahuda en be arab en no on laari joni kam arab en be himɓe duniyaru fu tumbi himɓe farisinko en ɓe yiɗi ɓe faɗɗa ɓe to hakkilama to Iran en may sati hoore ɗo to hakkilama ɓe rufan ɓe bombeji mapindije nanduɗe bombeji je ɓe rufino Japan daga zamanuji calinoɗi ɗo to nima on ɗo tammi yahugo kadi enen bo ɗume on bana enen jotta enen fulɓe na ko walla enen africain en wonɓe ha nder leddi Afrique ɗume on darseje ɗeje en foti en hoosa ha ko salata hakkude maɓɓe ɗo na laari ha duniya ɗo ɓe wima yo to ɓe laɓa banda jongol ɗo ambo a sofna hoore ma a rena to enen bo ɗume en foti en gaɗa da mi holli mon noy on arab en ɓe waddino on ɓe honino iranenko en farisinko en ɓe nastina ɗum nder islama kamɓe ma on hande ɓe wayliti ɓe wi o farisinko en kam jogiti dina ha ɓuuri sembe jogutugo dina ha ɓuura sombe ɗo bo ɓe wima yadata ko be zamanuru ndu en woniri donc ɓe kamɓe ko waɗi ɓe tumbiri iranenko en fu ɓe wiɓe o systéme je iranenko en may ɗo jogitiri ɗo ɓe wima yadata ko be duniyaru on laari Dubai en kam pays ji golf kam na on laari jotta kamɓe kam ɓe yiɗi ɓe nasta nder kujeji on kuje monde moderne na ɓe jonta ɗo kanjum on o laarata irin bana Dubai irin ba UAE irin bana Qatar ko we Saudi Arabie Saudi en ɗo pat ɗo kanjum on ɓe yiɗi amma to ɓe lorti bo ɓe tawa Iran bo ɗo jogitiri wato mallumen on ɗo laama ɓe irin bana Ayatollah Khamenei en ɗo ɓe wiyama yo ɗo bana ɓe wima yadata ko ɓe ɗum ɗo ma yadata ko ɓe duniyaru to ko en yiɗen fama bo bana her meɗen bo yo ɗuɗo jooɗi bana yo mallum en jangguinoɓe alluwa on warti ɗo laama leddi to na sey ɓe wiya yo ɗo kam ha men ɗo no en wiyata en wiya wato borrojo ni wara laama goɗɗo ladde ni wara laama leddi ɗo kana yadata to banni on ara men yiyata farisinko en ɓeɗo yiya yo himɓeji molla en molla en bana Ayatollah Khamenei en ɗo ɓeɗo yiya ɓe onon ɗum kujeji on ɗum yimɓe jonta ɗum himɓeji on bilki en on ɗo jogitigo dina ha ɓuuri sembe to kanjum on ɓe yiɗi ɓe faɗɗa ɓe to enen bote may ɗo enen jotta en laara ko ɗo salata toon enen bo enen fuu yakeji men ɗo nandi ɓe yake farisinko en enen fuu mamiraɓe meɗen takkilay ɓe honi ɗum daga jamanuji lalata may ɗo yake en ɗon no nder désert ji Afrique du Nord ɗo enen fuu na en honama en jognama dinaji ɓawa toon kanjum on waɗi yew en doggi ha nokkuji ɗe gonino nde arab en wari en fotti ɓe arab en wari hati toon ɓe ɓocci en ɓe ta'i dandeji mamiraɓe meɗen ɓe macciɗini mamiraɓe men ɓofti dina woɓɓe nder maɓɓe ɓofti dina doggoye nokkuje may nasti ha nder Afrique kañum bo ɗo waɗanno noon may ni bana no arab en mo waɗanno ɗum banni on fulɓe go bo warti ɗum waɗa leƴƴi africaine ji goɗɗi to jotta hal joni a vidéo am je misali ɗo mi titre vidéo may mi waɗi mi wi yo nda ko waɗi yo fulɓe bana himɓe julɓe wonɓe ha nder Afrique ɗo kamɓe bo ɓe tammi tappego jotta to en laari politique to en laari ko ɗo dogga ha nder bana leddi Cameroun jotta nda en ɗo mari en ɗo jogi dictateur jo mawɗo bana goɗɗo Paul Biya nda en ɗo mari no opposant bo ɗon no ɗum goɗɗo nor on bana julɗo Issa Siroma nano ɗo to en andi politique bo ɗo nasta be kujeji dina ɗo to jotta ha on wara jotta en wiya yo Paul Biya wara wiya hokkiti laamu ɓinguel mako e nordiste en wara wiya yo ɓurna fu nordiste en bo en andi pat julɓe ɓe fulɓe nordiste en ko wara wiya yo ɓe jaɓay ɓe hoosa balmi na on laari jotta kam saɗata ko sam Paul Biya wiya onon ɗo fu on terroriste en bana no arab en gaɗata iranenko en go ɓira ɓe faɗɗa mon to jotta ka hatto hollate en hunde may ɗo tata himɓe feere na ɗo numa yo foti waɗatako ɗo ha ko hollate en hunde may waɗan ɗo en laara jotta yeeso ko Donald Trump ɗo yahano haɓa be Iran be Venezuela ɗo na on laari no Donald Trump ɓe narroy be leƴƴi goɗɗi feere Yoruba en ha nder Nigéria ɓe yahi ha o yarɓi kaɓoɓe maako ha nder leddi Nigéria wakkere nord Nigéria ɗo ɓe rufi bombeji mawɗe ha dow fulɓe meɗen ko walla julɓe wonɓe ha nder leddi Nigéria ɗo
ko waɗi bo yo Donald Trump en ɓe ɗo wiya yo ngam yo fulɓe may ɗo ɓeɗo jogitir kujeji terrorisme ku ɓe ɗo ɓillini dina masihinko en himɓe jogɓe dina masihinko en ɗo ɓe Donald Trump en wiyo ɓe ɓillindu julɓe may ɗo ɓillindu donc ko neeɓi neeɓay pat komi hollata en ɗo neeɓi neeɓay fuu min kam miɗo laara himɓe je jogi himɓe jogɓe dinaji ɗo bana irin surtout ma bana fulɓe en ɗo neeɓi neeɓay fuu yo himɓeji meɗen min kam laari ndamba ɓuuri yam sembe pewol himɓeji meɗen bana himɓeji meɗen ɗo yo ɓe ɗo andi ko Donald Trump en yiɗi ɗo ɓe foti ɓe takkana en tan ɓe wiya enen bo en terroriste ɓe wara hade toon ɓe laawa en on ha hunde ma yidda min kam Donald Trump ka holli mon exemple on ɗo ka petel on nami on laari bo en laari bo politique ji meɗen bo no wayi jotta ko waɗi ha Nigéria ɗo Donald Trump hawri ɓe leƴƴi goɗɗi ha nder Nigéria ɓe ɓe tappoye fulɓe may ha wakkere nord Nigéria ɗo na yi ɗum politique on ɓe gaɗi to ha meɗen bo jotta bo en andi ha Cameroon ɗo bo nga titi jillugo waɗugo ñiddugo to ha ɓe heɓa jotta ha goɗɗo komojo fu heɓa yo bosesol na ko ɓe wiyata bososel no ɓe waɗira no ɓe mbarira ɓiɓɓe meɗen sey ɓe wara ɓe takkana en tan banno ɓe takkani Ayatollah Khamenei en go ɓe wiya ɓe wonon ɗo ɗum on terroriste en on na on laari Boko Haram ka already Boko Haram ɗon ha nder lesɗeji moɗon to ɗume feere jotta may ma en ɗo laari yo fulɓe may jotta may ma leƴƴiji je en gondi fuu ha wakkere nder Afrique may fuu daga Mali ha yettugo ha leddi Nigéria ha yettugo ha leddi Centrafrique Cameroun may ɗo fuu yo ha joni may fuu leƴƴiji goɗɗi feere ɗo ɓeɗo soppa na'iji meɗen mbarana to jotta kam to ɓe hawri jotta Guinée fuu nda hunde may ɗo sati jotta to ɓe wari to leƴƴi goɗɗi gonɗi Afrique go ko walla ɗi jogitay dina to ɗi heftini ni jotta se ɗi waɗa ɗi takkana en tan ɗe wiya yo enen bo en terroriste ɗi waɗa ɗi hawra be pays ji jogɗi sembe ɗo bana himɓeji Donald Trump en ɗo ɓe gaɗa tan ɓe gaɗana en ɓe toska en jotta no laari ɓe fuɗi ɓeɗo toska en may ha wakkere leddi Nigéria Donald Trump bo ha jotta bo yo militaire américain ɗon ha wakkere Nigéria may ɗo to kanjo min kam yeccitani yo hunde may tammi wulugo hello hunde may tammi wulugo enen bo to en heftay no en wurtinta ha nder hunde ɗo en tammi jiiɓego ɓe jiiɓanen je wala ko nandi may fu hunde feere wo taw yiɗi no ha mema ɗo bo woodi bononda feere bo taw ɗo laara ha nder Afrique may ɗo bononda may ɗo sey en hefta en fuɗɗa en wolwa dow koɗo sala to ton ɗo miɗo nufi kam be kujeji ɓiɓɓe meɗen en laari jotta ha wakkere on laari ko torri pays ji gure bana Nigéria be Cameroun ɗo ngam soyde lamlamɓe meɗen andanaka ko ɓiɓɓe leddi ɗo huwa bana wigo yo en tawa yo ha wakkere Nigéria ɗo be Cameroun may ɗo ɗuɗɗum ɓiɓɓe meɗen wato en yerɓa tan ha nder lesɗeji arabe ɗo ko walla ɗo feere ma ɗon ha Pakistan feere ɗon ha Égypte feere ɗon ha nder Arabie Saoudi may ɗo ɓeɗo yaha janga kujeji ɗe en andanaka ɗumeji on ɓeɗo ya lowaɓe nder ko'e ɓe lowaɓe nder ko'e ɗo ɓe kujeji on yidduɗi nda en tawa ni wagare ha nder meɗen ɗo himɓeji on yahi wartoyi nder lesɗeji arabe ɗo go warta ɓe bakkule warta ɗon kala mo yifu mamiraɓe muɗum naalan leñol muɗum naalan wiya yo borro en kam na ɗum ɓagatako borro en ngam borro en kam dina muɗum laaɓay kala komojo fu yo surtout ma himɓe salafinko en ɗo kala to a juuliray bana no ɓe juulirta to a waɗiray banno ɓe gaɗirta to a ɓorniray banno ɓe ɓornirta ɓe naalete to bonondaji on masiboji mapindiji on ɓe gaddani ha nder totton to kamɓe ma on gari ha wakkere Nigéria ɓe Cameroun ɗo fu ɓe sanji ɓornicce ɓikkon rewɓe meɗen a tawa komojo fu jotta kam ɗo warti tan ɗo huuɓi ɗo suddi to jotta ma mi tawi ma nahir salafinko en ma ɗo ha Nigéria ɗo jotta nde ɓeɗo faɗɗa Iran ɗo mi tawi ase himɓeji Shia en fu nasti yotti ha lesɗe Afrique na on laari africaine kam kala komojo fu yo Turki wara wanga wiya wardi be idéologie ji muɗum wala darna madrasa ji mum jangina ɓikkon muɗum ngam talakaku enen kam Turki wadda je muɗum en jaɓa himɓeji Shia himɓeji wakkere Iran en wadda je muɗum en jaɓa arabe en arti waddugo je muɗum en ɗo jaɓa warte en ɗo jiiɓi tan to a tawa jotta ɗo yeeso ɗo ko tammi wargo ha leddi Nigéria be wakkere Cameroun may ɗo a tawa wato geɓe bana himɓeji Shiyanko en may ɗo geɓe muɗum mawna geɓe himɓeji salafinko en may ɗo mawna geɓe himɓeji suufinko en mawna
warta jotta kam fodde ko kaɓe ma hakkude moɗon onon africaine ma warta ko mojo fuɗo haɓa kaɓe on tammi wartugo lalataji on sanctanje tammi wargo ha nord Cameroun ɗo be nord Nigeria ɗo hunde may wonnan sam lalataji ñedduɗi on tammi waɗugo warta toon to jotta ka noyon duniyaru bo tammi waɗugo ɓawo miɗo laara mon kaɓe je ɓe haɓata jotta ha nder koɗo sala ha nder lesɗeji arab ha lesɗeji lesɗeji farisinko en ɗo pat tammi wartugo Afrique yeeso ɗo to ɓe taɓe duniya ɗo tara yo heɓa ɓe yaɓe usta dina dinaji ha nder lesɗeji arab en be lesɗeji farisinko en ɓawo to ɓe usti ɗum to warti yo himɓeji farisinko en be arab en be momo en pat hositi joket jotta ka warti dina kam na ɗum wala sembe ha muɗum ɗo ɗum africaine on dina tammi joggugo ha sembe muɗum ɓawo to ɓe pat ɓe tammi wargo tumbira en yo ɓe faɗɗa ɓiɓɓe meɗen génération ji tammi wargo ɓe rufa bombeji ha ɓe halka ɗum ha ɓuura sembe to ɓe waɗay ɗum ma no ɓe artata waɗugo ɗo ɓe hokkan yo himɓeji leƴƴi gonɗi nder afrique may ɗo ɓe hokkan ɗum balmi on waɗa to kamɓe may ɓe gaɗay to hakkunde meɗen fodde ko anima yotta ɗo bo a tawa enen ma hakkunde meɗen ma en ɗo kaɓa na on laari kadi ha nder kujeji may bo ha mi yecca mon kadi na on laari jotta kam nde tata wala fewre koen fewata nder dinaji kujeji ɓe gaddantamo ɗo wala hunde on ɓuuri hallugo bana dinaji salafinko en on laari himɓe jutinta barɓe ɗo kamɓe on fitinama wala fitina fu yettiɓe dikka himɓeji feere bana suufinko en ɗo min kam miɗo laara to en jogitoɓe dina ha nder afrique ɗo bana enen may ɗo to a jogitan dina ɗo dikka fu a jogita hunde on je yo marde no ɓe ƴonta ɗum salam ha totton ayi suufinko en ɗo dikka fu dikka kamɓe tijjaninko en ɗo kamɓe ɓe ɗo gaɗa tan waɗa yima waɗa kujeji maɓɓe ɓe wala haalaji feere haalaji satugo ya wiya to a wonday biyama ana kefeero min barete min amma ayi himɓeji salafinko en ɗo himɓeji on jotta derke en je yahi janggo ha toton ɗo ɓe tammi halkugo mon sam en on andi bo ha meɗen ɗo goɗɗo wala hoore ɗo mere non kañum kam jangi cati ɗiɗi tatina walla timmini defte ɗiɗi tatina ɓe lowana ɗum tan kujeji ñidduɗi warta wiya kañum kam mbaɗan goɗɗo fu ngam ɓe andal pamaral ngal o heɓi ha kujeji ɗo so en wata hakkilo en watana ɗum hakkilo to en watanani ɗum hakkilo enen bo en tammi halkugo o hande bo dani on min ka komi laari ɓawa to setto mi heeɓi kadi woodi ko taw faamoy fayin lora fayin en finditina dow majum amma komi wiyata mon wate hakkilo be himɓeji surtout ma himɓeji waddinoɓe moɗon dinaji kesi ɗo ɓe wara ɓe tawa won ɓe wiya mon yo onon on dañi ɓe onon on dañi ɓe onon hokkiɓe diina islama ɓawo ɓe wurta to ɓe wurti ɓe ha nder lesɗeji arab to ɓe lorti ɗo onon ma maɓɓe artata haɓugo ɓe moɗon ɓe wiya mon yo onon kana diina je on hokkino ɓe onon on dañi ɓe onon yarɓi ɓe ha nder lesɗeji nasa arab en ɓe warta ɓe wiya mon yo dinaji mon joni ɓe tawi mon on jogi ɗo ma dinaji maɓe nafata non nangirta ɓe wiya mon woɗayi non ɓornirta limse moɗon ɓe wiya mon woɗayi kala ko waɗi fu ɓe wiya mon non jangguirta ɓe wiya mon woɗayi ni gam araɓe noon ɓe lowin ɓe géologiji ɓe warti bo kamɓe ɗo jooɗi ban to on gatana ɗum hakkille sina noon pat min ka komi yecci mon ɗo en tammi halkugo banno ɓe ɗon gaɗa himɓeji feere ko on yiyata ɓe ɗon gaɗa ha nder lesɗeji duniya ɗo fu ɓe tammi waɗugo ha meɗen ɓe fuɗɗi bo ha nder noon nigéria mimon yo jotta américaine ɗo joƴini kaɓoɓe ha totton to ɓe hefti to ɓe feesini to warti to irin bana probléme ma nder kujeji charcle hausa ɗo timminini ɓe lorti ha nder afrique on ɓe lorta ɓe jiiɓa en to sey so